Ii, boy, on vidéo neeɓaali ɗo ko waɗi ko men ko mois de février, mois de février on vidéo waɗino. Février bu vidéo waɗino. Ok. Du coup, ka wonno tuubande ɗum ɗon fof? Ko min tigi no. Parce que woni mi nangi mo ko hôtel, mi yi message ɗi mi hokkondiri ton, mo wulli, mo jeeji la, mo ronki. Min ni mo nattan ko aéroport, mi ƴetta vol an o. Ɓay mi yi que tawi que ya. Parce que je l'aimais aussi, tu vois. Après, mo tuubi, mi waɗay condition jani, si mi muñoto mo, mo waɗay ɗum ɗon, tawa que, tu vois, après, c'est comme ça qui s'est passé. Wana finkaari mi ƴetti, wana laɓi mi ƴetti, ko nder oto men wonnono, ko aéroport Bruxelles non, non, non. Tu vois? Du coup, ko kanko arno ko ma, ka kan yawno? Ko min yawnono, mais tout le temps mo aray mi yahno, ko vice versa lo. Tu vois? Jaaja, an kono waɗa naatide a inni ko kanko e moodi makko woni vivude ko nder suudu to. Kono awa jaaja, ko ɗum ɓe seedino no, mais ko affaire justice, sa soodidiɗo e goɗɗo suudu, ou a waɗidi goɗɗo, mi annda si ko kamɓe soodi, parce que ko moodi makko soodi suudu non no. Mais jooni noon ko suudu ko yahata ɗon, an kanko ɓayo a inni kanko e moodi makko wondidi ton ka? Non, ko hôtel mi ƴettata, jaaja. Ah, si ok, ok. Mo anndi hôtel. Ah, là, c'est compris, c'est compris maintenant. Ko yahotoma ko hôtel ton? Ya. Ene, ɓikkoy ma, ɓiɓɓe makko ɓen ɗon, konto accata ɓiɓɓe, konto accata ɓikkoy koy Alajji, konto alfinto ɓikkoy koy? Ah, ɗum ɗon mi annda, jaaja, ça m'intéresse pas, non. Ça, An ko annduɗa si ko goɗɗo ari. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma landal, ay ni ko a gorko. Est-ce que ɗa jombi? Bappa, min ko, mi wana pullo, min mi jombuno ko forestier jo, mais min seedino no. Machallah. Min kala jomo min mi wondi, tu vois, min mi prévenete, sa laaɓa wata wondoyam, tu vois. E ɗum ɗon de ko goonga ma Alajji. O jonnayɗa, o jonnaɗa, ɗum ɗon a ƴettata. C'est-à-dire ɓe seediduɗa ɓen fof ko kamɓe mari fof ton, an ko a annda. Ah, bappa, anndi ko mi seedide on mbo, ko honɗum annduɗa no? Non, ko an inni a seedidi e goɗɗo. Oɗo kadi ko Bawu, annda ɗum no intéressant mo. Non, ɗum ɗo ko mo jombuɗo on, o seedidi e mum. Jugez pas, parce que ko vidéo ko inni ɗon, jiwo on tigi ini mi seela e worɓe ɓe, o holli ɗon kanko Alajji. O yiɗa en fait infidélité. Anndi woɓɓe no Exactement. Mais est-ce que Alajji taw ka yewtere makko ɗo, kanko tigi ko fidèle? Kanko tigi o inni o keloto, o inni mo mari worɓe, rewɓe buyɓe o wowlaali ka TikTok. Bappa mi jokkata wonde goɗɗo no. Abbela, na jugegol fii vie privée goɗɗo wonde nde. Alaa ko mo kelota. Kono o inni kanko wonti mo keloto Abbela. Vie privée ka TikTok ɗo. O wowli programme ji makko ɗin ɗo, vie privée. Ko na waawi kelaade o ɗo, si tawi on feppaali seedo ndaɓɓa goɗɗo goo. Alaji seedi o ɗo, no gasa Alaji e ɓii kadi goɗɗo goo nii nii. Na kanko tun. Alaji ko célibataire jo, Alaji ko gorko. Alaji ko gorko. Debbo e gorko yaadata, même. Anndi ko honno woni ɓe rewɓe faamaali. Ɗo tami tippo. Wallahi hoore annde no muusde lan ni. Wallahi. Anndi jaaja. Faamu ko Fawzi ko korɗo. Miɗen heɗi ma Alaji. Alango a pullo Dari jaaja no. Ɓe menaci famille am. Ajjaki Alaji. Wo debbo on yaadayno habbe de ko message ɗo on mi hendade ko fayda ko woɓɓe ko famille ton. En fait, wo o yaadayno e ɓikkoy makko koy ko hôtel ton. Haray ɗon wondi ton. Ah, non, non, ɗum ɗon haalde mo. Parce que na duwa haalugol no feƴƴiri non. Ok? Mi toñata mo ɗum ɗon, hannde mo waɗali ɗum ɗon, mi fenata ɗum. Voilà. Ok. Ok, ok. Mo waɗali. Ko mo arta kon ko hôtel fof taway ko men, ko mo arata ko an taway je suis tout seul. Eva, min si ko mi korɗo, haray ko bemma heɓi lan ka. Korɗo, hay goɗɗo yima. Ko bemma heɓi lan ɗo. A yaari, tellement que a woni korɗo, a yaari, ko bemma heɓi lan. Non, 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 j'aime pas ça, j'aime pas, non, non, comment dirais-je, non, Eva, Eva, fiya laccu. Si mi respecti ma, ari deux fois, trois fois, fof mi jawnii ma. Korɗo, maccuɗo, yennugol, lan kon ɗin ɗin ɗon ko an ko en fait. J'aime pas. Min a respecte ma, ça va? Oui, ça va. Mais jooni non, en fait, Faiza, Eva, an tigi ɗa anndi. Fata ko mi prometi ma, e sa jombe a mari jiwo no. Mi prometi ma, mi jonni ma haalan kan. Yeeso yimɓe ɓen ɗo fof, mi tappa e mono. Tu vois? Ko min haalan ma ɗum. Ya annda lan bappa no. Hiɗon on anndi onon. Grand, ko Alaji, grand, hiɗo yenna, hiɗo yenna nene yimɓe. Hiɗon jooɗi, hiɗo yenna. Kombo yilan, hombo anndi lan avant ila waɗa vidéo no. A hannde a yila yenna nene goɗɗo. A hannde a yila yenna nene goɗɗo. O wawlu ko woni. Kere min live ji mon ɗin tout le temps, hiɗo wirta juuɓe ɗo tout le. Ko hombo yi mi wirti ɗo goɗɗo no? Ɓay Alaji accu mi lannitino, yaafu tun. An arno hannde ɗa jooɗi ɗa uddita sekkowil ma ngil. Ko mo wanno vidéo contrat arno haalo. No Alaji ta yennu ɓay wala yennude, s'il te plaît. Ta yennu. Non, jaja mi yennata hannde kadi. Alaji rewɓe jomba ɓe min kala ko mi toɗɗo kala ko mo yi live no latto mara mo ala n'importe quoi. Waɗe ha yona. Ok. Kala juwo jonnuɗo lanno mi waɗante ha yona bappa mi mayiraka mawɗo ko mi pay. Ok, sabbo mi lannitino Alaji sabbo lan tun fi Allah accu hakke fi Allah koto jentoroɗo lan hakke fi Allah. Wodi mo yonanta o. Fi Allah habbo tun abbe tun mi lannitino ɗo. Min haray ko mi toroto sonna ɓen fi Allah e nelaɗo mawɗo. No woodi worɓe goo ɓe duwaka jokkeede. No woodi worɓe goo sa jokki ɓe son seedi gurdam maɗam bonay. Pise ala jooɗo ko on ɗum faala vanzade jinko ko bonnugo gurdam makko ɗam. Pise TikTok fermu sekko ma kon kanko komo wanno vidéo ji contrat a yaltino wuccunu ma ɗum Allah. C'est bon, non, Alaji, non, ta yenno, ta yenno, ta yenno, ta yenno. C'est bon. Awa ay oɗo grand, wallahi oɗo no ay simo wonde joomi ɗaɓɓitay mo mimi. Mo yiyayno kanko tigi mo ferma e hunduko makko yimɓe jooɗotooɓe ɓe jooɗi ɓaawo téléphone ji maɓɓe ɓe yenna yimɓe. Kombo annduno landono. Ko mo waɗi vidéo ji plusieurs fois no goɗɗo yimi yalti. Kono hannde kanko mo Alaji accu yennugol. Accu yennugol mawɗo. E ko laɓe ko tayre woni ko mo lan anndi e lan anndi famille ma on wonɗo Hollande o lan anndi konto woni kame. Ko laɓe ta e lan annduma mawɗo. Laɓe honto woni kame, laɓe honto. Pise bandirawo ma kadi no jomba ko amen koyin mawɗo. Musidal ma kadi ko koyin. Wallahi woni ko mon ko menen woni. Billahi a fene. Wallahi billahi a fene. Wallahi billahi. Alaji ɗa anndi ko mboynete ɗa anndi ko min jajan ko timbi Madina jomba. Fata ko yaw gollo ya. Oya ko laɓe o. 30 secondes ɓuri. Fata ko. Abbo no mi lanni oya ala. Non, 30 secondes feƴƴi fata ko. Fata ko fi Allah c'est bon. Yo yaw golla. A ɓurni 30 secondes. Accen mi dernier message on hare min ko mi torima King Sali fi Allah. King Sali ko yimɓe ɓen anndirma ko foppu no anndirma moƴƴingol piiji ɗin fi Allah waɗu non ko en fait. Yettoɗa wajoɗa Alaji wajoɗa Alaji fi Allah so teppike ɗo fi Allah yo accu ƴawgol live uji de egra ɗumanno. Est-ce que a yi live Kajjatu ko waɗi kon bimbi a yi live on? Andi on jono ari lanto mawɗo Kajjatu waɗu live o ata kalima ko musique wonno o jentade. A yi ko mo fuɗɗi haalde andi ko yimɓe ɓen addanila live on no. A yi live ko miñam makko kon kadi ko waɗi kon no. Non, en fait, jinku kanko kadi ko wadde ɗuma. Ay non ko kamɓe min. Bappa yo mo tertolam mawɗo si mo waɗi mi waɗa e bappa mi duwaka e goto ɗo goɗɗum no ko goɗɗo wurni lan ɗo ko an mi woni no. Voilà, Alaji, je suis d'accord avec toi à 100%. Si ɓe yennima yennude ko ɓe waɗuma wo waɗuɓe. Wona locataire, wona mi locataire jo si mo waɗila mi waɗa e mo. Ɓe waɗino an mi muññike bokkuno. A waɗay mo ha moodi makko hetta ɓiɓɓe ɓen. Ɓay ɓe justice o hakkunde makko kanko o hetta o danko ɓiɓɓe makko ɓen. Ɓay oɗo jiwo ɗo, oɗo min wowlay fii makko. Na menen indi mo yo ar ko internet. Omo tertolam bappano. Ane Alaji, ok, o tertotoma si Allah jaɓi, o tertotoma, o altata inde ma. Merci beaucoup, o weltanama fii mon dow. Merci. Alaji, min mi menaçande ko pay, toujours ko jokkondir ka, ko tawi ko ɗum ɓe faala. Andi ko mi ukkondirno ko hôtel no, mi explique ɗum no nane no, ko mi ukkondirno ko hôtel. Après, miñam makko fuɗɗi lan addangol message ji ɗum, tu vois. Après, hamo invite lan, mo addani lan, mo andi trafic am ɓe wonɓe Hollande, tout ça, ɓen ɓe ar, mo addani lan photo ji, vidéo ji, pinka, tout ça, tu vois. A hamo invite lan no, min ni mo andi ko no waɗi, min mi arayno, tu vois. Ko waɗata ko waɗano, tu vois. Après, mi yehi Anton no, il n'est pas venu. Ko Rotterdam Zuidplein mo jonnuno lan adresse makko no. Ay mo haali inde yimɓe goo no ton. Ay ɓe mi andi ko goreɓe an, tu vois. Après, andi goɗɗo wata jaɓo hay goto menace famille ma on, tu vois. Ou menace ma affaire karmo ko yagol. Ko honno min mi andi kanko jiwo mo noddi karamo ko jo andaɗo ɗo ko réseaux sociaux ji no yalta ɗo no haala ɗumaji no waajo yimɓe. Yeeso an no fiyo ndaaro hakkunde amen si que c'est bon. Abbi, sikku na général mo an. To wukku général mo an e monde. Jaja mi haalata inde hay goto no. Ah, siko général mo an ɗo, ton wukku mo e. Mi haalata inde hay goto, au moment que hay goto ɗaɓɓitallan, mi haalata inde hay goto no. Tu vois, mi waɗata ɗum no. Parce que la mari, sa yi mi bloki famille an o, mi ɗumannike fo bappa. Joni ɓa ɓe falama yo bonu fo bona e bappa. Parce que tawi ɓe wuluno fi, tawi ɓe sika hila wuluno fi golle an o fi ɗuma. ɓe yaltina e piiji, mi wula e répliquegol tout le temps. Yo ɓe continue, bappa, si ɓe waɗi, mi waɗa. Debbo o weltaaki on ko seedu ɗon kon, ko ɗon mo jokkuma kanko. Mi anndaa ɗum noon, ɗum noon, je sais pas. Wallahi, je sais pas. Wallahi, je sais pas. Ay, goɗɗo o wondu seedo hara o jokkuma. E makko fii cousin am Vasto, ay Vasto ba. Tawi hay Vasto naati hakkunde amen no. Min e Vasto jiwon tawno kala mo mo anndi goɗɗo, par exemple, wano an ni no, sila wonde e makko min ni ma hilan anndu ma ni no. Mo yahi mo lanndo fii an e ma directement, mo lanndo piiji an directement, tu vois. Kala mo mo anndi no, um mo essaya mo naata. Ay Vasto no, min e Vasto min haɓuno fii ɗum ɗon no. Vasto ko cousin an direct, ko ɓiɗɗo kaawan no, tu vois. Ok. Kala mo mo mi anndi no, ay miñan an baaba gooto, tu vois. Ko fii ɗum, ah, man. Ok. Alaji, billahi wallahi ɓe felawa ka ɓiɗɗo gorko. Hay Fuuta, ko ɓen tumbandirta ko fof worɓe no mari droit yaltugol. Sa yi min mi yehi mi jombi forestejo, mi jombali jiwo pullo. Nde Jaka Touré ɗo. Mi yehi mi jombi forestejo, mi jombali jiwo pullo. Wallahi billahi o ƴettay. Alaji Hakke, inɗa sa yiya jombi on nu? Jiwo forestejo. Mi yaali mi jombi ɗum a tellement la yiide piiji ko woni feƴƴude kon ko réseaux sociaux ji depuis des années, années, mi jombali jiwo ɗumajo. Je sais pourquoi, tu vois. Mais kanko min e makko min yiltidi et puis elle a commencé. Mais na jiwɓe fulɓe ɓe fof wayno. Yaw laɓe jomba, ok. Jiwo fullo hay gooto no. Wallahi, mi accusata wona fulɓe ɓen fof wonini noon no. Mais jiwɓe men gono ton. Jiwɓe men gono ton. Ɓe annda kon ɗum ɓe fala. Si ɓe yii, anndi si ɓe yii gorko a haalata yiɗa fanki, après ɓe ƴettete comme si que ka faible no, tu vois. Alaji, moi j'ai une question pour toi, mi ya mi walnina pay ko yankoy. En fait, ay ni nanen an e jiwo on, o noddi karmakoɓe ɓe daari fi arkiseji mon et tout. Hari on faala jombidirde si o noddi karmakoɓe ɓe daaru? Ya, ko ɗum mi explica ma jaja début, ko ɗum wonno relation amen on ko début, ko fii jombindirgol. Mais ɓay affaire worɓe naati trop hakkunde amen, mi kasi affaire jombugol ngol non, tu vois, tawi mi wondi ɗum ni tout, non, c'est tout. Ok, merci. Je vais parler une dernière chose. Mi artoya jooni King Saliou, si mi walnini pay ko yankoy. En fait, yimɓe ɓen, si yimɓe ɗiɗo ukkodiri, ton aru ton asarno ɗon. Jooni hannde jokkata jombaaɗo, a jokkata mo jombaaka. Ko ɗum haɗi acca jokkugol déjà taw? Ah, bappa, mi accata ker ko mi maayi. Rewɓe ɓe Elimine, si tawi a kelotaako, o kelotaako. Si tawi ɗon a keloto, o keloto. Wona mi yawo waɗa shampoing wusa bunde bappa no. D'accord. Jooni enen ɗo fof mi tantini ɗen mari banndiraaɓe. Si en heɓi o mentalité ɗo. Banndiraaɓe on non, si Jaja ye waɗi bêtise yo mo asimu. Si Alaji ɗum koye woni kelade. Yo mo asimu no. Ko ɓuri kon kala min wona mi tappo. Min on ɗo lan préféré gollitirgol sabunde a wara mi ƴettali. Ko fenade ɗo, ko ɗum non ɓuri bonde. No. Sabunde ɓuri bonde. Wala adresse ade mum na ono mama solution ma mama je sais pas. Pas on famata. Mi yewta ko acce hakke, acce hakke, acce hakke, acce hakke, acce hakke. On waɗa jooni haa mi sota jama o fof, wallahi. Wolli en gooto gooto. Simi ko sabu King Saliou han jooni mi woni ɗo e Jaja Mama Sow tawayno min mi jippike non, non, non. Parce que fiyonnu, o alaa accude jama o yewta quoi, en fait. Acce wolugol. Parce que mi yiɗa, bappa. Quoi ko live, mi yiɗa ɗum quoi. Ɓe anndu tu woni wona mi maayiraaɗo no, bappa no. Mi ɗaɓɓitata jiwo hay gooto, mais jiwo mo mi woni o contact e mum bappa, mi waɗata bappa, sa ari, on va jouer, tu vois. E waɗay ko duwa waɗede kono na photo arata darana mawɗo no, tu vois. Ko mi gorko mi mayiraka bappa. Sa ari, ante ay wona man. Ya kadi artano an tun no. Est-ce que mi forcete? Ah, woɓɓe no ɗo wiyoɓe ɗo waɗa e sabunde kono hara ɓe mari, iɓe mari ko coulisse. Famtino no waajata ko réseau ɗo, kono hara ko fani. Ɓen ɓe mari ɗo vidéo ji. Yimɓe buy ko sabunde bappa no. Ɓe mari shampoing ji sabunde bappa. Yimɓe buy ko ɗum utilisata ɗo, ɓe dara film ji internet mo. Tu vois? Mais kala min arɗo ya, mi ɗaɓɓitata e gooto, mais kala jiiɗo. Est-ce que Alaji, est-ce que grand Alaji, haa hannde debbo kelike ma? Ka ko an woni yawde kelo? Mi kelike debbo, kereke wona mi gorko, ko mi kanuɗo mawɗo. An gorko yagal ma ngol, ko yawgol kelo, ko ɗum woni ko a gorko? Bappa, Ah, si ko ni ɓengu ma arino, mi haalani. Grand, King Sali, Modi, Modi, telimine, telimine. Telimine. Wone worɓe yawgol bandiraɓe mon ɓe. Kadi aybinaɓe. Tu es très bête, telimine. Si ko ɓengu ma Non, wota inndumo ko, non, Non, mais quand même, pour question ji ɗi woni posé ɗen, c'est très bête. On a ɓiɗɗo gorko ni. Kako Ko ha o bonni reedu ɗum. Ah non, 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 kanko tu yehi ton parce qu'elle voulait pas, vu que mo seedi ex makko fii, tu vois. Après, elle est partie, elle l'a fait et tout ça. Après, kono mi waya Bakkato sur bakkato, quoi. O haalnanoma ɗum o bonnude reedu makko ndu. Ha, bro. Kono fala mi haalu fii on non côté. Ko reedu makko no si ari, ari, wana goɗɗo forci ari, tu vois. Mais si c'est venu, c'est venu. Imo décidi bonnugol fii piiji makko, tout ça. Ça, mi forçata mo. Mi nata forcément yo mo marno reedu no. Non, j'ai jamais parlé de ça, tu vois. Non, taway kanko mari décision dernier mot e ɗum non, tu vois. Ah ouais. King Saliou, ça va? Mi hiwrike on ɗo. Fayda, ça va? O mi Fayda, mi weltanike ma moƴƴa nani. Oui. Elage, Elage.